Jaara. Kori jangan daga bicara. Inna lima wata aruga. Apa hundu wadi? Ni arai hang yara kuma. Ando atamasi. Hundu atamasi. Aki wallan. Wallan fi Allah ni jeji. Aki wallan am yetta obiqa. Ko honto obiqa woni. Hala nan ko honto obiqa woni fi Allah ni jeji. Fi bi ma on alan sonjir. Yona. Yono yon ka. Yona umma Allah. Yoni ka. Yoni ka. Awa jote. Jara min ala jola. Ala jola. Fes. Allah ngakila fo gani bolle. Ni ala da na ni tous golle ko jokki woni ala ando. Tanke mi andare ko honto biddo mo woni. Allah da andi honto biddo mo woni jabarna hala ni. Akki wala na honto biddo. Ai lambi tamam. Yara. Mi jeji ma no jumdo jeji. Fi Allah. Walla mi taw. Hala na honto woni. Ngasi yo Allah ki sabu no moƴƴi sabu no ɓuri ɗi fof si wona ɗum min jaarayi muttatano ko wundu kam mi hamne honto ɓiɗɗo ma on Mbiɗa anndi ko honto wolle jaka ɓiɗɗo ma on hiɗon quartier gooto ñande o hiɗon yiidude jaara ñande o a waɗanaymo ko faala accugoy jorgo sama kala e ɗum ɓiɗɗa noon ɓiɗɗo ma on hiɗa yiidemo a anda ko kanko ni ɓiɗɗo ma on ode acci jalugol fi Allah acci jalugol ma mi janni on nu mi haalante woni andi si goɗɗo woni heɓi hunde o considirande ko ni yaltitata honto woni omo moni waɗande ɗum ɗo ñande wo ñande ka quartier mon ɗon ɗiɗon fottude ɗon dimbi e kikkiɗe jemma e ñalawma ɗon buɓɓodirde ɗon alana honto nomo woni wonto mi yiyatamo mi anda ko hombo ɓiɗɗo ma on naka nder galle ma ko honto ɓiɗɗo ngo woni ko nde galle am mo mi ala yiwde on suka wonɗo ko galle ma inneteɗo kaldu ko woni ɓiɗɗo ma on accu kaldu ko ɓiɗɗo hoccaɗo ga ɓiɗɗo no haala nan wallami awa kaldu on hoccaɗo ɗon mo inda ko hoccaɗo ko ɓiɗɗo ma on no kono kaldu woniri ɓiɗɗo am ko honno woniri ko ɓiɗɗo ma andi ko mi waɗi komi kala komi wolanma a dardoto mais noon ɗo ɗiɗo piiji ɗiɗi koya suɓo ɓuranma o waɗen nin ɗo par ce que hande kadi mi lanni desudugol ɗa anndi ko ɗo mi haɗma fi nene makko hakkiɗa noon kadi ha nene makko ɗum ɗon ɗa anndi ka wayno ɗuɗoen ɗon ka joni noon suɓaɗa si o bobo waali ɗo o a walata ɗo a faami ɗin ɗon mi ala noon haala mi hande kadi na anndi woy foti ko mama yami o mayiman wala joni noon mi natanima kara français a faami ɗum noon ko ɗum won toon waɗa komi wima kon déjà ɗo mi arde hara waɗi komi wima kon si bobon waali ɗo a walata ɗo haɗa ɗum ɗon hakkilama bobo min mi wata waldata ɗo ñannejo mi wala hoyɗu goɗɗo cofton cantan ɗayna ɗo ko bobo ni mais ono heccuma yan sa anda kon to mi naɓata o bobo awa min mi yetti honno min mi watta honto min mari komi naɓa o bobo e hino bam makko jaɓali ab settude o bobo honno min mi watta ko dewgal an galle ɓuranila
Mana? Awak ni o yari di kamar. Muhammad Rasulullah. Nana na soko be. Munan na lito be lekki be. Munan na soko be pide be. Yandu no hew dai do. Ah, yandu no. De nyala do hew dai do. Yandu na tawai langko. Selain di hotel ni. Saya ingin fola di hotel. Kalau kau beli kau, kalau makan ini. Yang dua masuk cuman Nanti kita ambil undang kan? dirok cari mana. Nilai. Igite ni. Di tama duma. Ko ni sobe ko ma sobe ko sama kala ko ma sama. Calma, cara. Bota um baga. Anda hari ni aku. Boleh ko wada ko macam ko wada ko. Boleh ko wada ko. Atau anda ni lagi nak kerja? Ada. Oh. Jangan dia deh, kerja di luar. Misalnya awak ada mawar. Calma. Maria. Ano naman din? Anak ko dito man na figilan ni dito ma jogo kono wari. Kono mo bonu ma shaina. Itu ani. Sejan. Kau aja boleh susah. Kono mo bonu ma. Bila aja boleh foto. Kono mo bonu ma shaina mo kangalo. Mo jabar gege de jabai kono. Kau mendengar apa yang dia suka. Bonu. Kau itu kalau ya orang ni orang. Oye de woni. Kanti. Kanti ko nene mani bi da ya. Cara dia ya wah bila. Kono ya orion tanti. Siluori nak kau orang dalam sopa. Ini. Ada dalam lampi di bawah tu. Munya. Kanti aju. Aju. Nanti papa. Kono. Apa? Nida songa ngoma. Ande wala mitro nida songa ngoma. Akiri ni joni. Parce que ni ila ko songa to moko. Ate ko to ni o. O do aka metina na ma fi da kero. Ni falta ke o horo. Est ce kana? Calme. Calme. Boba. Hari tu. Tak banyak Kau memang ikut foto sebelum. Kiki dia dapat banyak. Kiki nak. Ni dah minum foto. Oh.
goɗɗo kan hedde ban mum ara no weddi fi ha dal ko hoɗɗum falana mi waɗanamma ko hoɗɗum falana ko aduna ɗo kala ko wowluɗa ko ɗum waɗantama ko goɗɗum no woodi ka aduna ɗo ko waɗana lantaw hara tan an aray no gasa goɗɗum no ko ɓerde ma ko falaɗa ko min mi anda ayi mi États-Unis mi ati Afrique ɗo ɓer komi falla yaade to mi yeeɗi honno waɗama ɗi to andi ara e am on yii donc goɗɗum falana haalana e bobo o tawam fus se Diallo ala ko waɗa noon kaalidu fus hina yo won ɗo dan ko e o ɗoftoygo ɗaɓɓa baki ka sala ka ɗon andude ɗum waɗi mariama on waɗi ha kaali tantiyam ko yon waɗana ko welata ɓe tantima wen waɗa namo ko welata ɓe ko ɓurtinta ɓe ɓen ɓay ɗon anndi kam anana kala ko falama ɗum ɗon mari ko mi haalno ko hedditi ko kala ko miiɗi ɗon ko ɗum waɗi no du fa addiɗa yow kala mo yiɗa mo faalaɗa hollami waɗan mo disamba min gal ko ɗum ɗon mi faamami gal ka mariam nama awre ɗon ɓe Diallo min mi tawaka ko kaalidu jommata min ko en yewta enen ɗum nan o yewta mo faala min jombo ka ko ɗum mi faala awa yewta enen ɗum hey quoi papa ko ngam jommata fewɓe ɓurɗo heygama fado mariam ɗan setinti ɗum andi ɗon setinti ɗum agara kita bonno ɓerde o nden oɗo setinɗa fiyo joɓugo maggo ngol lan ande jiwɓe ni ko duwaka jombude fewdo ɗo accitemo taw o daara jiyo mo yi yo holla jomma ɗum anani walla mbiñam waɗano ɗum fiyo min numa ko ya naati nder gawaɗa komi winni ko komi enni ko si ɗayide ñammi noddima toon ko ɓay woni ko luɓu jaddal re won kadara on waysi min ya naatu ittana o mismi fiyala mayi wettala nam an kadi accumo accitela mi andi ko faalano ɗon nam fiyo ɓay ko ɗaɓuɗon ko mo heeɓi waɗon action kuudetamo waɗɗon on mi doga ɗo mi mo mi yaha ka tanti taw o fof kon gotum tanti kam ko ɓe waɗi kon nen tuso ko Allah yeɓata onon kay ko waɗɗon kon ko Allah yeɓaton ko waɗɗon ko fof komi woni woni mo ta komin jombiyo Vada bere borda. Namo kala ya tagi. Mola langore. Mos nay namo kala ya. Oyo dundu. Ave. Nalado. Kaya. Ave kinni tamonwan. Nalado. Kuluja bobo kuluja jikke bonata kuluja faykun kuluja jikke bonata kuluja faykun kuluja jikke bonata faykun da welammi hakkunde e Allah woyyo hunde fof walla mi ƴettima kiɗo nden mi ƴettima kiɗo langari yewtagol ɗon ɗo faale am ko moƴƴani lan wowlu babor wowlu say ko mbawi waɗa mi ƴetti on giɗo no ƴettirɗon lan noon giɗo ƴettima giɗo bobo si tawi hawri on yii komi yolloto walle lan pawa faltike si on yii komi ferdata tambite lan
wato ngalande falamu jumbude a ɗum ɗon noon a waɗi noon ko welatalan noon ko sabuna an tigiɗa suti koye pay koye nini no jokki no deburi wetu hiɓe ampo tun ka ɓey wo hiɓe ampo tun hiɓe ampo ɗon on a welilan ko sabuna ɗon on a welilan ɓay woɓɓe no heɓirani tun hay ala contrôle de ɓe yeggitiɓe mayay ye heɓirgol ɓiɓɓe o wecce kanu ndara a jarama ko waɗɗa kon a faami arɗo ko jum kon ni kawtal mom ari oɗo ko pir guine gayimo waɗi coñci ɗin foore e moyen guine ko guine yen pir nara sisi joni aray ko on programme ɗon mi wonde beru juuɓe ɓe ɗumanni ɓen ko yon andi vraiment ilan wadde choix ka galle amen jani to andi baɓe no darni to waywa pale kam yawnoɗa gonga mo min ko ɗon mi faala wadde choix kono haray ko teddungal mum ɓay mi hiiɗi o mi ƴetti o giɗo nina e baɓe ngam fof hino ɗo kono ko wanno noon mi wata wolirde gasi ka ƴettidirɗen giɗo ɗon si allah lanɗo newni jaaɓi mi yaa joni mi dara si mi hendoto auto on say kukum mi dara si mi heɓay opalleere waɗa mi sikku mi yalta mi wowla ka micro mi naɗa jombude nani ko ɗum mi faala choix o mi woni somi waɗi choix o mi heeɓimo mi faala on bon masi ɗon andi onon kay tigiri ko jomum holli ɗon ko woni haray no ɗumanni kono babin am wi noddita woni rewɓe mi suɓa mo mi faala haray ko ɗum woni ko fewndi wata wadde hunde mi andinali min miɗo andidiri e jiwɓe buy kono jiwɓe ɓe mi andidiri ɓen fof ko bandi guine meɗen gollida noon ɓe fof koɓe mi andi to kono andi ɓen ɗon on ɓayi sina hara a ƴetta e de no gasa ɓe feewoyey non na bandi guine mi faala ne jon toujours haray ko andi gon ɗum mi yeehi añamari ɓe yimi musique ko ɓeni jomɓen bandi guine ɗon hani himugol mi yimari leɗi écouteur ji moƴƴana on kano wallahi mi yimari pay kum ɗiɗo ko fiyonni ko mawla nan tuwon nder ga yimaka e mum ko musique mawla nan o koyi ɗum pay kum ɗo yiɗi on de goɗɗo anda ɗo no woni o yiɗi o wallahi ko noon andi ɓe e allah e bobo ko ɓernde reni o yiɗi o ɗo ka mawɓe makko no ɗo famodiren andi ɗo wela ñaw ɓay haray naka ɗuma mi iwde nani ar ɗo wela ñaw on jarama ey quoi o yeyi e haali la yaade mi rewa toon a to yey oɗaɗi Des sans frère. Non, patron. Ataw no mawɓe maɓe noyi jam. Ni tawne ɓe jam fof ɓe salminoɓe fof. Ayi bodigaɗo kam. Matullo ana surti bodiga. Aw ko andi gonma tawama e ñalande welde. Awa patron. Hilan suwasude. Baɓe ngam woyum suɓo. Ko hombo wonata. Ɓengu am. Mi wata wadde ni. Yalla moƴƴinani patron. Mi ƴetti oɗo. Fen ɗo hay nene am jeya heɓɗolam ko somi jaɓi o ɓattolam sa heɓɓannima binde am hande immo kaleri joɗɗa binde am ko gatte immo joɗɗa ɗo patron mi joɗo ɗon joɗo ɗo patron ɗaɓe cuunimo